jam nyalle mon gete bana min ngari imande on do jumol kula e noddalu mamali fewde limangu maada ala haji ko diro maada yo en dentu enen fof e leydi gotiri hakkille goto anniya goto ngam gotam Afrique e humaade an ɓenen fof nder men e bawal kana enen fof gimmoɗen e jonde eɗen ɗum ha mayde Afrique ngam mamali yo alaye riɗum kam hoore fof ko gotintaɗum amali mo hande amali mo janggo ndegen gese men e hakkillantagal ɓerɗe men ndeɗene hoolare national et Pulaar. C'est ça, non? nder ɗi iwdi conce men miɗen gaddana on conce aadaji gande fulɓe joni ine wayno jiyande kewɗe ɓuuri tentinde ko windude e hollide miijoji kese e karallaji kese kono ɗum haɗata min teddinde aadaji gurdam pinan rendo men saabu ɓamtare namni andude ko hoore mum e hanki mum faaro amenen e defte ine mawni saabu e teddina pinal neɗɗo o hoore mum leñol wawa wurde tawa ɗemgal mum ko maygal walla tawa wona hanki maggol wurdide aadaji jowitide e kala ko hokli ine deya ko soncinta wurgal ngal asumo jontuɗo laadde hoɗande aɗa ɗaɓɓita mo ndesoɗirɗa so a debbo so a gorko yo andu dewgal natirtaɗi ɗum ɓuuri guite sabu ko ɗo won damal natira aljanna gurdam aduna kala gardiɗo hakkille hayɗa yi dewgal moƴƴal on ngeɗo mum weeli kala gardiɗo ɓernde yidde mum ɗoyi ɗum ara so ɗiri e joom ella peejo on sowi o wuura e mette e nimsa mo ala ɗo haaji sabu damude aljanna gurdam cokima yesso makko o heɗɗo e jeyde gurdam ina haani ciftoren wonde ɓe ƴemonirte ko yimɓe no men ni ina ɓaari sudde ellaji munen ɓe peññina ɓuri ɗe ɓe jogaki ɓe gardinaka haa ɓe keɓa ko ɓe jiɗi ko gonga ellaji aade ina heewi sifaji kono ɓuri hen hulɓinade ko ellaji donaɗe ɗi yeeru ronde kaari ronde nuskude ronde puyɗam ronde yertago wurditake ɓesdu walla ndimaɗu wasu jibinde walla o wona neɗɗo mettiɗo jikku carowo galle gofowo Allah walla kaɓeteɗo walla gujjo e ko nandi hen sabu ɗiɗo ellaji fof no battinayi ɓesguji bonna ɗum ha bona so tawi ko ɓuri ɗaɓɓiteɗe e nder dawgal ko resodirde donno cellal ɓandu cellal hakkille peewal nuuɗal muñal ƴoyre wonde paggotore ɓesnawo newiɗo gondigu e ko nandi hen eyyi ko noon bandiraɓe tedduɓe en paami tigui tigui ko sukaɓeɓe jimi ɗo ko e tawno jimol ngol ne waɗi fayida holne keɓɗen ngollo jimol ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom sen kaali tubankore mbiyen 1960 hikka en dañi duuɓi capanɗe jeegom ko on yitumo wuuri gonɗen ɗo e wuuro meɗen jeetema ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en ñaguimade jomiraɗo hokkaten yiide oɗo saaha wuuri tawɗen ɓeydi en gustaki ɗum noon oɗo saaha mo kalaten joni joni ma en gar bismade ɗo jowuro mo guetema kankone o ara o wawa tigui salminde